eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe ene wayno en garti e windande men hande ndeɗo windande ene wayno on jangguide holko saabinde artira ko ha ɓuura famde jangde ma bisimillah hayɗo ɗum ɗo wiyete ko ba ayɗo baaɗo har feere nani ayɗo ko sinara ayɗo henne ko mimarak hayde ayɗo henne ko allif hayde ayɗo henne ko lamra min lamtan gotum ay joyi nan ɗon ayɗo henne ko ha saqiru woni ha mawɗo ko gotum wona jiide ayɗo henne ko ara woni ɗo ayɗo henne ko ha tongu ayɗo henne ko nunarak ayɗo henne ko yanara woni sappo ay ɗeɗo sappo de ko karfeje ɗe jangunoɗa ko kanƴe nattina nder ɗo ɗe mbawɗa hebde bismillahirrahmanirrahim ay oɗo ba kanko woni ɗo ay oɗo sin kanko lomba ɗo ay oɗo mim kanko lombiɗo o lombiɗo o lombiɗo ay oɗo alif kanko woni ɗo henne o ari ɗo henne o arti ɗo henne o ari ɗo kadi o ari ɗo henne kadi o arti ɗo henne o ari ɗo henne fof alif won ɗon ay oɗo lam kanko ari ɗo henne o monɗo henne kadi o monɗo kadi o mon ga henne kadi o monɗo henne o monɗo kadi o monɗo o monɗo o lam goto oɗo hesaqiru o moni hayde ay oɗo aranani hayde oɗo babimami o monɗo kadi o monɗo joni noon oɗo ha o moni o lombi hakkude o wiya ha cewɗo ko gotum ay oɗo nunarak o moni kadi o moni ay oɗo yanara woni juburi ha o moni wadde a faami ko ɗeɗo karfeje cañƴa bindirɗaɗe bismillahirrahmanirrahim e alhamdulillahi rabbil alamina woni del oɗo woni gonɗo e alhamdu oɗo aynu woni gonɗo e rabbil alamina ay sappo ɗiɗi alkulal heɓima ɗo henne te ko woni ɗo ko heewani tawinoma alkula ma qur'an arab koɗe nogas e jeetati har feere ɗo tan a heɓi hen sappo e ɗiɗi yaltiɗo hakkun tan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamina ɗo tan karfeje sappo e ɗiɗi sañima hen a jangino bajorɗo a jangino sinara a jangi mimarak a jangi allif a jangi lamara a jangi hasaqiru a jangi ara a jangi ha tongu a jangi nunarak a jangi yanara a jangi del a jangi ayna baliɗo
ɗeɗo karfeje sappo e ɗiɗi kanje taña e nder bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin. ɗo noon sa ƴeewi ɗo woni ay pulaar o bismillahir rahmanir rahimil hamdu lillahi rabbil alamina. qur'ana arab nandi e pulaar. pulaar no windirta ni ñemtinto ko arab. kala no arab windirta no qur'ana windirta ko noon pulaar windirta. to bange wasa fodde kamɓe nandi, to bange fodde kamɓe nandi, to bange sidda kamɓe nandi. ayno mbiɗa bismillahi ay bismillahirrahmanirrahim milhamdulillahi rabbil alamina. allomal ngal ɗo kadi kaaɗen ɗo hade hewde. ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañito ɗon jangon ɗigga. yo Allah hokku en nande e famde, Allah hokku en nande e famde, Allah hokku en nande e famde. ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yaya l'école Sénégal alhamdulillah rabbil alamin. an jiɗɗo jokkodirde e galle golle mbatta ko 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa ligne jeeya WhatsApp o ngara kaala indema yettode ma, ngara kaala ka jiɗɗo nadde min nannuma, kaala sarɗeji aɗi belma jokkoɗa a yiɗa jokka haaju ma.